الثانوية اللي هي ركيزة الزراعة، وبقاو هادو الصرافات اللي هي يقولوا لهم اللي في دانج ولا دره، هادو يعني اللي يعدلوا سعود الزراعة بقيمتها. طالبين من الدولة يتم يجيب لنا انقرة في الوقت، وعقب ذاك اللي تم يجيب لنا في القليتة هون اللي نحن نجيبه شو الولاية تكلفنا ياسر من مشاكل. هنا في فم القليتة تتوفر العوامل الأساسية للزراعة، الأرض والماء، فالأراضي المستصلحة تصل إلى 2000 هكتار تقريبا، لكن المستغل منها دون 800 هكتار في أحسن الأحوال. عبد الله الصوفي، قناة الموريتانية، فم القليتة. السلام عليكم سيبتي دوبي هدي انكو بايا واه بردي لي موريتاني نو باتن كالا بالدي سابو جي دو اتل ال موريتانيا كو يوتر دم غال فلفلد هاني جيو سن كو فاتي يلي تار هباد باسل نكو جي لي موريتاني هاتين سي نكو جي داند مايو ها يوتي نكو جي كوندي هاكوندي لي موريتاني كو بيتي نوكو هانكي فالد باسل وتي هاندي ويد فالد ياكار دوم نوني رندين دي ونوجي اندر اسابه هوندي اندر غورغول ngam yewtude konangal dido diwonuji e kadi golle de lamu wadi ngam habade basal e jote puddortuden ko golle ta azubadi ko fate peccu golle ballal e heblude sukabe rukudumen ko gollori ngam yewtude dedo tobe fuf bismiden jama hande ko bari amadou yaro ko djibite jado tudi wan gidi mak bismillah lona rabal djibite salmi muhammadi ahmad jallo mi salmi bandiraabe tobe insong radio murtani faati affaire tele murtani bamtare chonchi mi nyaagino allah mojare on salmina mo fof jaram o mo chundiri mamadou so ko professeur université do e wor nokshot bismillah ma so jaram goro noddang dum non eden gandi hore julidi ndi yillinoma e diwonuji leydi Mauritanie o fuddinoma ko woro an wadibo tiagal dum o yehi to funnage to o wattindori to diwonuji worgo leydi Mauritanie biyan atana mayo turun wadibo kadi golle teskide mbadama tun umarade fedde ta azur ngam dukkirgol gede kutorde ngam puddugol golle wonade sukabe jogibe ngakke to bangi golle biyan chomage ramata tia wari ni non hen elama ko fati kabugol ngakugol golle biyan chomage dum ko to woro an wadibo bismillah man kettuden elama o fedde ta azur ko nokku kalfinaado ko fati habade basal e jote e sembinde golle e nder hen eden bay wiide tazour rokkiri balle kewde e nder Mauritanie kala ha tenkti to diwan Nouadhibou
e wiide mabbe sababu de don balle ko ngam sosde gollorde be kolliti ko habade ko faate chômage balle de jetti mo to nuwadi bu e bande de wonno ko hitande bennunde de hitande ujunaji didi e noga se didi ngalungu ma abboy milliardoji didi e temettati million taw ko wallidde ko faate ndema e awo ko foti no chapande jeegom e jeedidi e bande taw naftortodum ko falnde nuwadi bu e wiide mabbe dum je yakoy ngojaji horejo leedi ndi ngam habade ko faate basal fecciabe dum be koy rogere hitande ujunaji didi e nogasi didi fedde ta jour yubbini jettingol balle to diwan takhlet nuwadi bu beemangal don ballal ko milliarduji didi e temettati million e kalis ugiye e limore boynde naftortodum ko chapande jeegom e didi e bande mbiyen projet acharam ramateja dum do wonno ko golle badade gam habade basal dum ko to wuro no wadi dum no ko fati habade basal puddorde ma taw e député Bare Amadou Yaro sim puddorima ma taw to worgo leedi Mauritanie e jillo horejo leedi ndi to diwan Brakna e gorgol golle bodo teskende ton sen dokki yoru to diwan bogge ko ina tolno e gure jenay jentidinama e gure de ganduda ko badannode kora ina yaccine no gas e ko wuro hebinu kora e ko yawti ko be jirane jokkundiral kora hakkunde gorgol e gidima reseau fuf jokkundire wonande gure timde de ema ko adi fuf bari onon kon debiteji kadi projetji di ko do mon ndewata e dido projetji e mande fuddi kadi holdo do jarate e gor kadi teskinde e kebde kora e der diwan gidima bismillahir rahmanir rahim assalatu wassalamu ala nabiyil karim salmi mahamad jallo yetti woni odo mission siki ala programme lamu jogi fatia fere wadde kubbam e diwanuji diwan dane mayo ko programme buddi gila bo gila 2020 programme tuga so minem tin programme gila fodo funaade ki 2021 kono ko probleme corona tardini fudaade golle de gila ne fudaade lamana tali rewa dane mayo go seyid babbi guray faya wumpu faya magama ya kayhaydi jokkunoy do ha noktodo kura fu jokkundira kono tardinoma fotoji darnama kono to bangi fudaade kura dane mayo fotoji darnaake darnaako do law do goto tak godro wono notte dum corona tardini programme sabbi je hem jodi ministere affaire kubamo e mi jodi ma mo secrétaire général mi jodi ma directeur de la sonlek kilo 2021 joni ko dum fono fudda ko corona tardini dum aduna goddo wana men ko aduna mawdo potation o fuddi corona do wona wodi won to wadama to rewdi sil babbi faade diwanu bun ta potoji darnama kon kura nana ken joni ko kura nati hen montama kura mais dane mayo potoji mum tuwano darnede mi anda tay fuddi dum tiyan kam fuddaari kon fuddande kon dum foko programme wonno e gidima hol gure kebde kora e duubi tati nay batti didi gude maka tu kobde kura ko silba ko gure mawde ko silba kam ko kura ya nyama ko silba na gurey wadi kura ala gurey wonno kura afa gurey wonno kura kono ya nyama bi ya nyama wadi potoji dum dum ya nyama to en tout cas tay mi jam hakim de ko no waymi sabu eri dum wadi fuddi kura dalin hubba eywa to bangi gure godde ko programme tan wonno kon yottaaki no wada programme de permanent kabo fuf gure mawde fuf pour nan dir kura kon ha joni fudda parce que tan kon yedi hitande bi ko sallo jabi ma demar ko wayno kurenan tul gurto kas ko wayno jareben est ce be do fini baawi hejji hen wala be ko gur hodo gur fawi bon gur hebe kora programme fay ko mbi ko wuro fongo waddani ligne mawdo ko buri 25 kilo ina waawi yottinede kuran wa fodde bugi yottode gudde fon baynanede amma buri 25 kilo din en natani okay den ko natani bi din nat en natum natani okay bi bon kabar kam to e diwnuji don buri di toftude di don ngala hen watti tout ngal ay tout ngal sa goddi tak godon di tak godon joni tuugi seyd babbi hay to mbun fay liksey fay kaydi tak ko godon fof wadat courant non ya ke dal mayo tuugi guray fay wumpu fay magama hay to kaydi kadi tak gure dal mayo fukan barat courant kon takide taw goddi di wadi 25 kilo okay so di 25 kilo watta okay jar wadi wodi jokkundira kora kondu gorgol e gidima ina way tawa asaba ala e odo projet kono baade professeur of asaba jeya professeur sof to asaba to wonande nokkuma jeyda holtan gore buri teskinde badde kora wala gure kam kebde kora ko boyan e der duu sappo batin didi
toon to sengo asabato eden baawi wi capital regional gal hebi ewa dum do departement ji di kebi ewa siko non bo wana tan minne mi wana ne do burdo andan courant o tan dum bo yotti siko non de do nokke kam ko no barkewol mongel fodi ko bon barkewol mon mi anda mi anda siko kanko sa fodi barkewol wadi courant barkewol wadi courant kanko sa yi wadi siko non mi wawa ma wi dum do moye kimbo wala timugol mum do yotti siko non wadi Okay, jaram. Ya wadde man dutto e l'honorable député Berri e ndinuji horoji leydi hajjuni to no wadde udditugol usine sardé e jaccinugol sinim wonande poro yaccinam e jidan kadi golle godde ma e ngartu hen e der wuro no wadde ko ndamdo kuccam to bangé mbaylandi mbiyan as-sanaa surtout wax biyete ko sanaat al-ghadaiya alen hunde ko wana hunde ko satti normalement kono mouritane kam e leelu dum fuddade ko fuddi ko ke buri hen hewde woni ko nok shot hewani jiel sahel to nok shot e hewani yidi usine est ce que demni dido projet ji so jokki wa do dubi no gas keben usine aji ko no wawa juddi yimbe be nokkuji mo tawa dan nak fo ngar nok shot ahmad ba jallo jaram no biida ni ko non enen joni leedi faade hen sabu enen liddi en jilota ko nok enen jogi dum enen koko man ko no mi adam jogade volontaire bu yandi istidad keble koy mumen waade mba jogade koy mumen kon an sawi ala mba da wadde hun faka juuti cagal dum wona probleme meden wadde usine aji sugno kura to wadde kura jondo sabu usine wana tan kura il faut jogada kura jondo jogno probleme kon dum kalki lamgu fayano de don gedo kadi ko kon joodi prida wa ayde huccende may dum do joni wadde usine sardin wadde sardin non ke do jaba joodane dane ma he fitti ko hunde ma wadna for sala jemi kala ne faya joni na fonne yotta ken kon ma yotto en kadi ma ligginibe hewbe ma ustu somage ma ustu basal e kadi no wadde ko wuro ngandirti ko dane ma wiita wuro yurbede wuro takkino ma hunde fona ton non no ak sotway ina kadi foro so wadam do jagudo kadi foro wadda fitti kan so ko do ligge so watta ma kille sikki ala nafoore mawde bon yaate ma ustu somage ma yimbe natdo yaado laade samba ma samba la kare ina yan tacci tagali tasma dan tuligi kadi ma dan kali ma dan gudde ma dan ko nyaami jaata tay ja ko nyaami en tout cas min kan bido won dem fer kadi fere mojere inshallah so seminama ma ngartam kewdam won hen so jeb kadi ko mi jab tay go won inshallah joni e der jil horoju leedi ndi to woro no wadibu dokkirgol ton terreji hedde temedde joyi e capanɗe jeegom e jeetati terre rokkiram wonande janginoɓe lycée e janginoɓe fondamental e janginoɓe gueɗe technique ɗum foof ko e nder diwan zone franche ɗiɗo galleji dokkira hedde ujunnaji joyi e temedde jeegom terre no waɗi rokkiram pour janginoɓe monsieur soɓade ka janginowo ko fati ɗiɗo terreji foof limore fondini mi anda taw miyiɗi wadde e nder leydi Mauritanie e kono est ce que hakko girpuɗa jangguinde ha joni wonade professeur uji meɗi hefde terrain professeur uji keeɓi terrain ɓe keeɓa terrain kala professeur jogui terrain professeur titulaire fo heeɓa terrain titulaire ɓe gokkama terrain ngaji ɓe keeɓi terrain ngaji ɗo he nouakchot eywa jonoon ɗiɗo terrain ngaji gokkaɗi toon ɗi mbawi wallu jangguinoɓe toon ɓe no koɗiri eywa siko noon joosa ƴeewi ko femti nokke keddiɗe ɗe jangguinoɓe collège en lycée en ɓeeɗo en nanani gokkegol mu en leyɗele tono waɗi ɓe dokkira bon mbimi sa ummima nowadibo nowadibo ɓeeɗo gokkama ɗum ɗo no mbiruɗa ni dans la zone franche mais ko femti e jangguinoɓe université wonɓe ɗo noon ɓen ɓe gokke terrain ngaji professeur titulaire fo yokka terrain ɓoyi ko rokkira ɗum ɓooyi guili ko ɓooyi ɓe gokkirino terrain ngaji arɓeɓe hesɓe dokkaka wadde arɓe hesɓeɓe bon wawi tawi ɓe ciwa heɓ siko noon keɓgol mumen fanani tawde ɓeeto gokkanoma fanani c'est pas trop tard ok fanani ko ɗum woni fanani jonoon tawde ɓeeto gokkanoma ɗum wawi won hakke noon so ari tolniɗo heɓde foof i foti heeɓ tolniɗo hebde foof i foti heeɓ est ce que anaɗa yaade yo neɗɗo won titulaire pour heɓa walla yi andema kala jangguinowo gonɗo professeur sino foti hebde min yi andam ga ko jangguinaɗɗo université fo i foti waɗe titulaire i foti heeɓ fiche budgétaire wona officiel wasa tan won toon tawi ko jangguinaɗɗo tan ko vacataire ha
horto jangin fokkitaya hono no amini wadde joni faami jono sa jeewi e dum do dum do ko okka wiya tan ko titulaire foti heb bo wona titulaire fof fotani heb hayta hada ton jangina hay sa woni ton duubi durala hebata bari non awana neddo fonction publique awana officiel à l'université wada ton tan jangina vacataire wala den gede siko non sa wonani tan professeur titulaire da jogi fichma budgétaire dido terengaji an hala ma hala kay non rabil namdi dis namnal gadnal gal wonande ko liggoto be gona be titulaireuji surtout ko wayno joni beedo cadreuji mawdi e lidi soxla dum ko hebe gona titulaireuji aw kedi probleme so to bangi duubi e ngade sereji mauritanie wadde duubi jotto da fonction publique wawa jottudem e yi andema hol fere foti bamete e kambe lamugo wadin hen hayini dum newnino den gedde pousi wato fonction publique pousi be habbe jotto chapan de tati ta chapan na e johitade ta bay wadde recrutement ah 45 ha ko ha binin wuti 45 bon dum bin wadi non be timbe ha taw jette hon dum jette ligina bon en tout cas bien badi hono don dum do so 40 ans woni luwaji bin bin non luwa wala ko en tout cas naata e wadi arbon badam ministre d'enseignement fondamental yani ministre de tahzib al watani itti wada recrutement yimbe no wada musabaqa hono be don acca has chabanna e johitade way sharikati musabaqa firti ko comme kuri mojere chabanna 45 ans moji on fi firti ko walisi yimbe be hewbe nadde hen kono kam buri mojude kam no force vini sa woni vacataire lamu fu nafta haaji soklema hay so adani adda yimbe tagal leedi da futti be yimbe nafta kadi gen leedi jang ko leedi ha kibe tifulmaaji men ngarin liggo e leedi kadi cega kedda tagal leedi futti wadde dum wurti da futti wadde dum fu na ko woni namna lam kadi do won he leedel age limite ala e ko len badal en dum ala do non kori mi andu ay sa jeewi Mauritanie ko liggoto hen ko hewani ko liggoto ko seeda par rapport ko seeda ko liggoto ko jo hay so neddo hen fo yobama million ala ko nafata wadi non liggotobe be ala no be poti liggotodo fof ko nyamminta ko wawa dum nyammin ko wawi yobbe fof jo non be potno wallu yimbe be no liggori be ballabe no be liggori tay wana fonction publique tan wadi projetji wala fonction publique duubi di hebde duubi chafanay joyi wana crime non wana crime part a hebi duubi chafanay joyi tan biada en fonction publique on certi min do mi horima do fam jo non dum do ala bi nanani député ji kala hala dum honorable député mi nanani lamu o idum nyinga mi nanani fof yib dum woytoto dum tan ko chomeruji ala dum yib ka dum hala ma asami ha hilab kewdi hala ma nyaagama kadi mata asiban do tabi an dum do nyaagama kadi yo nyawne yo yanyi yo ustin bel yimbe kadi hen kadi no biida ni ene joni heo ben joyitaake wazifa umumi joyitaake dawla ene jos fanan yoro goga en garata e dawla ada andi hidani fu tubi ha hewi hay goto yeta il faut jino ba hikko no wayni alhamdulillah billahi fitu enen alhamdulillah billahi yimbe jogi jawdi jogi nay jogi bal dem kala ndi moji ala en gala haje dawla o wari yiko tobe dum gala cadel no fi sabu adi yeb yo kewa digu fa ko jogi nay jogi ben jogi bal enen kay gonga lamus wadi effort deja men bada yonte yimbe be kadi cittini ko yahata ko fitti ko inshallah sa wada takamul ne fo man jari ngi yusuf sallallahu alaihi wasallam kon non bi yenna kam e duubi di arab 45 sana to banga alaji wazifa umumiyya so mudi wade so wada ambe yibbe heew manate kadi wala tan ko leedi wala yimbe usta selbe yimbe jango parce que enen tabirin do heew jarti werte no fe non ko liggi jodo kay heew mi ata yata pal par sanuyen yani par hitande beno yaltobe moji tawni jogi wasila dabjumabe zo ta'azun ligo hen bizatu tashghil kadin ligo hen en tout cas badi hen khotwat mutaqaddima ko kala hon badi mashari'uji waldudi yimbe be ta'mude odo tojju ko yimbe kadi hen saaji be mbarato uzuf won gede nan hen maane won mi hanu ayyana neddo yida waddude hen wala salo mi jogi diplome jart universite mi yata mi takwin mehni no il faut wadde sa yotte ko bag sa eti jamia a wadde takwin muayyana ko hunde dum do jo ko nyaaw yimbe leydi ndi en gona liggotobe dum ko gon sabu jewta dum jo ko enen ummotobe be inja leydi le tubakobe ko be mbatta ton ko be jabata dum do wala jo sa jewi sa nati hebi jereji han
ko yimbe be jeyaka be he leydi he liggoto do ko ko be kebata hen ko he kalis gondo o he der leydi tay jodi ala ko nyam won liggeyaaji enen bon jonon enen dum do ko nyaaw leñon gol nyaaw leñon gol mi liggota ko so wodi ko heptimi kor yola mi wodi mi ara wadanam dum wadanam dum jonon dum rewi en ha en natti liggo dum do non ko ko boy wallondirde bonani si ko non ko wallondirde e dow ko wonata e dow gonga ha dayi neddo ko liggo tay ko fawi hemun ko buri chafantati neddo buri chafannay neddo ko dum wadi do neddo kala ko wawi yobbe nyande hi retret fof wonti basdo tay ko neddo tan gurdo gurdam leydindi dum don den chadeli ngidon yimbe men jabata liggo sabo ara galleji tawa ma won chafandi je walla tawa ma won galle goto tan tawa do nakki suka ben sappo sappo jowi ben ko leltobe tan ha nangi fuda kacito ha kempina bi ayo ngokke kalis ja so bottari arti ngarta tay liggaake haydar dum ma hajuna e jil horoji leedi to no wadi bo golle badade ton kombe boyli sappo golle mo puddima ton ina wonde sondage joji moyen sappo go kilometre woni godorngaaji e der no wadi bo temedde ciididi e galleji jeegom dum koyto ko second ijtimaai hadde ujunnaaji nayi e temedde dido e chapatido e jeegom on aftoriido do galleji e lono rabir se puddulim ko faate ndiyam ada andi wonno kuji ndi e Mauritanie ko makko ndiyam no feewi hay sinno kala hitaare won projet ji ahoji ndiyam ko haandi yimbe no gulli ina dum dum surtout ma ke guru timde e maayo tawi dum di e yande ma dum do ko ndiyam dam ittinaaka wala projet ji di jonaa non bon no dibe en gande tim ko gey ci ndiyam sa so yare ko ma feew ma ligge ma wade fewde e wo joon non fitu ko dum on projet ni wadi feewdu no di ko ndiyam taw ko gejji wata oro kadi dido boyli balade bolum noir dum kadi vraiment ko beedare monde no adde ko dum do non mais dum do so ndudo wiendu yitandu bolum noir watti djugo wadde fewndede burun ko yarne yante kadi mayo ngos fewndam ko kis ko fitu ko sus hubinaade wonde beede wurugo ma dañ def ko wurugo djob eedi mawni fi hebu no djob eedi ma yitan fo yimbe be mbati ya tuba no ko ligwarde yimbe ti ata kewa en tout cas ndiyam do dum ndiyam do wadi manka sa dum na dido dubbe no dido dum djuna manka ndiyam kon iyo forti balade djoni sodi ngasni sikala no gadi non wadi biara ok jaraba pere wonno kuje der gidima yimbe ino goyto domka taw kedi gore de ino way taw ko hewi hen waddani mayu no fi ko hawni ko e dubi chapande jo jawtudi den rubinaaji galan ko yimbe be goytaki ko gillay be no dumde galatan no goyti wala domka ko joni hefti non non sibona dum wadi non ko ndiyam yimbe jarano ndiyam gonda ka ndiyam dam rubinaaji gonda ka ndiyam rubinaaji ay xambar unuma jaraba no jama mayu bidi wi gure no gone daani mayu ha joni badi do badi gonde do taw jar der koy ma ndiyam mayo der ko ta balal woni ma do sona siw kidi ko wana problem joni ko kala mi way tam do dubi tati benu diwa nay mi hora boy visit mi ha dum do assemblée plenier wonde wuro fulani wuro tel ina yaray mayo taw ndiyam wana di ha joni ko may timi yar ko ndiyam yaw koy ma yar to ala chateau ala robin ala woni dum fitti dum no wono dum wono ida yimbe jarata konta kono wono nyawu botti aduna wuji aduna yaadu yeso yimbe botti hulbinede en taw ngoppi wadi wota woyta min ngala sa ala woni tan wala ala setdo ndiyam forage ndiyam ngala ndiyam men taw ko may jaran don kalan dum ko buli jaran don kalan dum men dum do ko dum wodi dum tan wodi ko changement o addi halaka kono wana wodan non wono kadi mu jahaju dum no wodi kadi haju kono ko changement ndiyam dam wota ndiyam hon joni ndiyam badam guray dam kala guray takkide dande guray faade sibbaabe wadda ko dum dum jar hen wana tiwoji nata guray fir bel ngoy jar ñam moojo hankati beena jaba yaru cangul wana woyil wana gabbi hanti jaru ndiyam moojo dum addi changement ani woni guru jor da do ko hay kanko sa mayel kanko sa ngel ko jarete non do wala yarsino jonnati bon jo ko no wiri ni ko jo kakkilaji fof pemti he cellal cellal mayo ngo so ngo yarama i wawi tay ngo i joggi dum do dugudeje dugudeje mabbu ko wasde cellal en den gede wontuma yimbe be mi jortano ko non cellal on me anda jo beydata be nyawnu ko ko be kuli ko nyabbuli di wala ngol ayi anno yimbe e jara he ndiyam lelidam minen ko min aynaabe ko ndiyam lelidam tan min jaranno si ko non jo ngo jiida fof
ko so nyawi wi'e koko wurano adan nyawni dum o nyawni dum ko ndiyam o so nyawni dum ko nebbam jawdi o dum do ko nyamete no gili hay goto an jonon mi anda hanti yo himbe nyawi jo ko kakkilaji di nyawi walla be nyamat ko nyawi ko wayno di jimboji en tan kurtu karta woda ko be beedi hen dum to yeldire dum gawoppe gele de hanti di jibi ala ndi woni guri ina denden dande yan kobe hay wonbe do no xoto denden kalis pour wadde wadal ko mi chatta duji bayu do woni guri ina badum tawni wona dande yan ko bodo bi tawtan ko do ngone no xoto e kono kedi won en kuuji surtout ma aynabe jogibe jawdi kon tam gala chatta do ko ma lambu wad gele lam non ina leeli est ce que yi andema beeri ina foti yimbe be jabe yeyde hunde nay mo en surtout ma taw ka gana ko badna hore ma sondage bon mi do mi yadani gol mi fi yimbe yimbe to bande sondage wadde wuro faraaji wuro yara no yimbe yo laabo wadan dum be kono yimbe en oto darno juul tayidaamu kadi wude ko toxique sabla juul wadi ko wadi ma ayir wuro ma jogo 150 habitants do 1500 habitants wala minimum 500 ma da 300 ne fo ndi yimbe 300 kono guril galle goot yimbe sap yimbe no chamanta temdar ne chaman jeegom ne fo wuro mo tam ko ma yir juul wana boni ko sifatan yiru kumide ajar juul chapande nay etati wuro commune goto chapande etati wuro e commune o kadi hewani yimino fof ala muhim commune joni mo bon chapande etati wuro e mawne commune mo chapande etati wuro commune joni ma environ ma sabu mo bur hed 15000 16000 habitants ah 16000 villages 43 villages hen fa bur chapande etati sare ko yimbe hewbe ngi hen akon yimbe 16000 habitants hewani e ko e kono gurede kewi par rapport jimiidam non wadi gurede ko don tokko wadi gure fure mawde fitta joni ko dum woni probleme joni hay fitigol comité yeru tan ko fiyol comité joni bada ton joni bandira be ngulli be pourtant gure men bada ka chef de les commune be wawa wadi gure ko gure damu jogi ma ayru wadi wuro chef de les commune fo wona wuro fodo ko ta ala dum bada addi don adan gandi ko jimi ko gidi ma surtout ma ayna be hewbe hen ngarata takku wuro mango go kodo sero don kodo sa der wuro go c'est ça e firtibade joni so projet ni gari mbawa naftorade non mbana parce que jawdi kam dum ko jawde joga jawde warata non sayten ar gaydo halabi hito arina te wurno fo nata ko kono gaydo jawdi halabi nata kono ala jawdi jogi jawdi so arina tan dewul sabu ni wi'ata ko jawdi mo wara ko bonnati wada cadel tongoda sagado wuro gona do kono est ce que dama heb hulu ma heb école ma heb dispensaire ma heb problème dum tigri ko problème wallahi dum problème kono tan ha jowi wonina heb bon ko wala dum goje mawdo goje janginde wona goje mabbe mawdo dum wona goje mabbe mawdo kan jo ko femte école aji di hada andi gure de de goddondiri jonon politique arina do wuro fof sare fof wadana école dum bonni jangdande wona a wawa heban ndedo sare kala suuji jeego e janginobe mo en kebana ndeto ji a sare wotere tay jogi ko hubere wotere wala kubeji didi be ndawa be ikirndo be passa be lomto be donc andata hen no gerde poti yaru jo non dum do mi haali dum daanya kala gure badundirde kawrindine si ko non hay dum hadayi e yimbe bi'a min do do gonmi sukabam jangoyta hakkunde do he sare manire ko do do gonmi tan jonon gure de fof de mbawa hebane école aji de kebane boydi de kebane dispensaire uji dum do jo mojjata sona dum hawrindina dum badindire gure badindirde fof école wade do hakkunde do ewa centre médical wade hen centre médical kam mi wade hen der sare tay jo be do ngiton bawiya dum non jida he école be ummade do jaha haga e woddi woda tan do be kawri do be kawrata do woni foti wade woyndu wade cantine sukabe be ngidon nyama ngidon nyalla ngidon janga soko sije joni ko wayno jogu turkon example tan jian gure ina mbodum hedde 5 km wala 7 km gurde somen dawi ko gabe ngar haji ma fofoga ko la mi goddi wurngo 7 km fistu ndiyam ari be kebata so akulare be kebata hay tu susari ni be tinita mata so be tini kedi geral mabbe mata lohat est ce que da yadi e yobe eggu ton be gara be natta yoro ngo wala da yata yobe jonjo toyta kambe e jawdi mabbe jo ka en ton to be goni to e ko be jogi ton yobe ngi ton jogi gese yobe ngi ton jogi jawdi mo en gese be jogi de so be ngariga est ce que be ngide keba jawdi be jogi ton di so be ngariga est ce que be keba do be marindi hada andi neddo koddo he neddo jom jawdi bawa wondu koddo hoda di rema jom jawdi bawa wondu he demo durna ka durna ko gongani jom en jawdi be indema be indema sikono be do jobe woppude gure mu en be ngara be nata he dega gure so be ngartiga
dega gure kodde eske ɓe ngi ɓe jogano haydo ɓe ndemi yo ɓe ngi ɓe jogano do ɓe kodi dum don fof ko tiadele sabu en ji seeda fof woda do gese galdi yimbe woda do ladde durnaten ba do solution wat hol solution futi wadde dum do solution mm. ko miijo mm. ka en fof moƴƴata ko maabe miijo ka en do ɓe goni do ɓe ƴeewa ko burani ɓe hen jawdi ndi ɓe jogindi tay ɓe ngindi mbaawi yeey ɓe kumta hen haajuji mu en ɓe ngasa hen haytay ko woyndu woyndu kam wawitay jiida e forage en walla sondage en ɗen gueɗe ko famɗi fof kam so ɓe battidiri ɓe mbaawi yeey kam ko heɓanta ɓe woyndu ɓe gona ɗon ɓe ngi hen jara ɓe ngi hen jarna jawdi mu en kono est ce que ɓe taƴodirta e wuro ngo kadi wuro ngo toujours daɗata ɓe hakkillaji hakkillaji change ta sabu kam somi gari wurngo koɓe tumoran koɓe sa yibitan ende oɗo kam jeeya goɗo wuro daɗi ɗum guila comportement joomu kaso aduno joñirtomi ay potal ala jow wonɓe ɗo hino waksor ala ko jogui hay batte ngala ñamgol mumen e jargol mumen ko caɗele koɗi koye barakuji arti ɓe ummade mumen arta he nder guure mawɗe he iɓe wona ɓe garti tan ɓe poti he mumen ɓe mbawi artu ɓe koro heɓtu koɓe kemno gako tawi ɓe mbasi koɓe kemno gako anani wadde aɗa yaada yoɓe keddu toon tan ɓe joño wuuro ngo ko ɗum addi ha mbimami ɗum ɗo jo koma ɗum ɗo jo koma yimɓe durna hen miijoji hakkude mo en yo ɓe mbawi fewnu ɗeɗo gueɗe hakkude mo en ɓeɗo ɗum ɗo jo hanti koko france wiyata koko question de choix ko ka en tan ƴewata ko ɓuraniɓe hen tawi ɓe jiiɗi yantu he ɗega guure ɓe boppataw jawdi mo en noni wona siko noon haɗa andi maritani naɓe jeeyi naɓiɓe to woɗɗi an kam haɗa andi saabu seeɗa foof wodat ɓe nanɗa kaɓi he leydi mbarodiri he leydi koñ ɗo guroñ foof ko jiita ga kot koñ ɗum ɗon foof ko jeeyi faanda hen maritani naɓe jaadi he jeeyi ha kortima hoddu ɗum ɗon foof ihen jeeya jonoon i wawi tawi ɓe hoɗɓe ga jaranani ɓe woppude ɗo ɓe koɗi ɗo ɓe jantoya he ɓeega beela ɓe pota heddo noon wonaga ka enne ɓe inamno koɓe keɓata law ɗum ɓe wawi tardin a jarama ɓe bisimil tawɗen toɓɓere mimin kam serte professeur o to banggue oɗo miijo miijam ko alay saago hiljino waɗe hiljino waɗe yimɓe foof ganda hande guure koɗɗe ɗe mbiɗo waɗi guure koɗɗe joom koɗɗe ɓuuri en hodde ne koɗi ha keewi ɓuuri en nayyi ɓuuri en nayyi an ko naggue gullata ɓuurma nayyi min joni an hodde mallade hof foni haaju ma kadi gasseto ko toon bitkaji wudi toon huɗe haaji saɗi toon fewde haaju ma teɓɓe ɓuurma nayyi firti alay en mbawi ko nde guure he nayyi ɗum gandarante eɗe naftoro nayyi ɗi ɗumi haali waɗi liggudeaa haali ɗum kadi ɓe koole guure he ɓe naftoro guure ɗe ɓe maha ɓe koɗa ɓe batto gueɗe ɓaɓe gogoɗo nayi he nder sa eggi an gonihunde hunde sukaɓe aynaɓe gonjoiji ɗum ɓe koɗa ɗo guure ɓurɗe nayyi ɗe ko jawdi mu en tawi holi ko nokku goɗɗo guure ɓurɗen ɗe ɗen ko yimɓe gonnayi aynaɓe gone nayyi kadi joni nden wanoni e joni kala neɗɗo gale gale ko eggitta nayyi e joni nati eggude nayyi joni jaata hay goto eggitta jawdi kono haɗa nayyi ɗi gadi sa garta firti ko jawdi ndi e baali ɗi e beyɗi ina mbawi hodde ladde yimɓe koɗe wuuro saretaji jaate walla moto ji walla autoji jaaha ligol kosamne gadda nayni ɓeɗen ñama yimɓe no guuri guuran moƴƴam tawno kono ko sowima ko sa arti wuuro ngo hoɗo koɗata on dañata galle hon dañata liggey ala fof to koɗɗa murten gaɗa mbiyaɗa oto ɗo tai kala to garɗa togiɓe dow wuuro ɓe hay goto wiyata ko hotto murten waɗa ɗum probléme sa wi aɗa waɗa aɗa waɗa jeeyi mawɗo ajo sanati jaguiɗi est ce que atan ɗo a tajje terrain ma ha hen hu fewa saabu gaji guure fulɗi nanɗo naati sawɗi nanɗo naati ha wi teɓ wona ɗo est ce maɓɓe kamɓe foof ɓe koɗi koɗi goto galle foɗi est ce que wona ɓe gona sodɓe walla hay codi gotel ɗi a hoɗo arata hay goto wiyatam koɗa ara tan tawi tan wona neɗɗo jaguno leydi no hoɗa garɗa addanat leydi ma tan gara koɗa ɗo kono woni sonata joni laamu yiɗi wat waɗa rotissement ɗo waɗa gueɗɗe nati haadimo faari ɗene gueɗe ɗe fari kole arata koɗa tawi tan wona neɗɗo jeeyi ɗo jo i waɗi nokke jeeyi o heɗe mawni waɗi nokku gon ɗumen woodi mawni joni waɗi nokku kadi saabu hay hikka tan en jii probléme bannoɗo mi anda ko ayyun ɓe wone em ɗum seeɗa foof wodat ɗo waɗi haɗa ara tan tawa neɗɗo i howi nokku ha yaaji wima ɗo ko kam jeeyi eywa jo sengo seyli baabi en go toon i wawita i famɗi ɗin haareji siko noon jo sa darima tan he kiife a femti funnague walla sahal ɗon seeɗa foof ananat ɗin haareji saabu haɗa yi a yimɓe ga e koriɗo koɗi koɗi tan ɗo koɗi yimɓe yirlotoɓe
faami ko walaga eh won ko gandumi hen bari wadi no woti ko wada ko no wadi hedde temedde jididi galle ma haa wono de galle social hedde ujunaji nay nedde temedde dum naftorum silibabi won projet wadano to ko faati affaire kuti ko mi anda projet wadu tir est galle jididi kodan boyi kam gasi galle gasi mi sikay be dokama parce que ko addo dum ko waame pusa ban dam to dam gindi dam fuddi gindi be honno be zone inondeyo ala do ko lawol gure faade kabu mahanoma galli fo ma tan galli feccere ji kudi galli mum korkere wona woytinobe won be njolaaki kono ko commerçage kebi he gadal wona woytinobe way way no gandi dal ligey men ala fo ligey tan won tan labbe cer bo cef odi cef twaji kono kam heb kam hal heb kibi kono ko wadi heb kibi kono wadi kede dewal lawo ko ndugo do okay yawon antan ko mbima ko mbimaami ko korima do kodi ko hodde do yidaano hod do yinno do hod horodo non non c'est clair kadi wodi kala ko non baade nane professeur o halu affaire chômage e gede baade non ada andi hay jangri tomnide professeur e gede université ngal abe gendi professeur uji boydidi jogibe experience so kibi retraite en barane contrat wonno be jadaani hen ne be beedo pour ko yaade ngati par studio pour hasbe kene goro fonctionnaire uti kono kede kam en jogi meejo ko beedo yo keddo kono badante ko contrat nata won fonctionnaire uti kono badante ko contrat badante contrat mawdi non en way taw certain contrat ji so en est ce an e hakki ande hakki famu moyema fonno kala podo yaade retraite ya hay so wujgo experience pour acci hedde be monte wala buri ko jogibe experience tan keddo so en jodo pala hande no Allah hoddiri fof non non ko non foy wadi ko hala wadi category filan de net forcer o te oro forcer ganda makko kon sohla no fiwi on jogi khibra ha'ila kuma yufidu akthar tullab yufidu nas kaseera oro ke badam ko tala huni kon se ba amel no ne be jitti kala bu jarta jetti dum de on jetti de kessa dum ke fewani ko neddo hala istisnaiya neddo jogi khibra ha'ila يفيد الناس كثيرا اون واجهت انا بجوركم مساله ذوقيه جوجو خبره بني بارو نيادو جي ميداي يبر ولا مو جوجو خبره مي ولا كان بو الله خبره نو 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 خبره خبره كانتي دونو بلوا ها دوم يولي اندو يولي اندو تاكو شهاده مسير بورد يولي اندو تاكو شهاده ميل يولي اندو دوم جانغينوبي غي دوم غاندي مينيستير دوم اندي ايتيانجي غي دوم غاندي ولا سي سا جو كو واي نون سو وي اما جارو ريتريت فوي وادني كونترا اي غوتو ريكريتاك اكزاكتلي jonon wi ben wi ede so jehi retraite yo mbadane contrat alors vacataire uji ngidon be chalana contrat don horima don fam jonon kono be tubulma experience buri mon war recruteur be chagal chagal ko vacataire uji di ngari don ko dum ko min wi manon jonon université ji wala hôpitaux ji di wada yimbe be do ko dosde dosde université wala dosde hôpital be do yahdumo en ngakina gede kewle sabu hayso be jehi ko wayno jo hopital en walla den gede walla jijuji en walla seeda fofi nodite yo ngokir experience jo non ben inganda dum do jo won université won université ji won yimbe hayso terite mbadane contrat be gonta professeur janginowo kaddi ngurnda ben non ko andabe wana janginowo fo wana janginowo fo sabu ka en niveau ji di potani i wadi habetebe i wadi hakkundebe i wadi leslesbe jo non fotbe be wadane contrat ji wala wadantebe contrat ji he nokke he dude jabi hatirde kewde ko janginobe be do be ganda kuma golmu en université kuma golmu en fac ko ngakere ben jo wala médecin ji pordi be don fof jo imbay wadane contrat keddo don si ko non so wi ama janginowo teri do fof i wadane contrat ala garad wadde kala ko faati affaire asobe kangi ko wi tan ko bitor timaya udditama rokono dum ko tesias kono batti fof kam asobe be udditanama dum eden gandi ko ni tolno e temedde jeegum ujunere murtenaaje woni ko kangi hande ko kangi ligginte ko buri hewde ko sinem ligginte e ko pech ligginte kangi woni hande numero 1 to bangi ko ligginte der leydi mauritanie sukaabe hewbe nan ton projet ji di udditama joni e heddo ko autorisation e gede baade non so woni bari wonande yibe mon yahobbe kangi eden gandi surtout hew ko funangi umato yahobbe kangi ina hewi non halkotobe hen be leydi jorto e dumu en e gede baade non onon en tant que député hol darno bawdon daranade
bon dum do kam mi jiddi ko min ko men mi dani mi wako woto yibbe yimbe to mabbe ko tombe yimbe amino bombe tombe halni bi kam dum don udite kon ganda ta yarata mi hebaari kabar taw taw udi ko yarata kon kam bi andi di folama jatte misiraaji mujji hol dum go rent yimbe be sécurisé idi kadi bon sah o kadi yimbe taw do wadi ta ses yimbe deeno sabu adan hubar wadi to ko kalmo yewi nyawuji nyawu becci mi arado mar sarban dum ma hen to ganda kadi ko liggotobe fuccere leydi ko fuk hadir jiddan taw wada baskuji en jogum jogo gamuji taw yimbe ganda dum don ndiyame liggotode wana tan wadi en belta en tout cas moddi ko ya ata tahsis et taw iya yibe be bele be deeno taw jangani likam batti de ko digare mo de heba kan ni hen kadi ni ngudam mo dum lam su addiri dum yubbini dum kono for bolde woni ko il faut lam wadum ok do non mi fuccere question e keso kono ko question faade ma taw question aynabe tan wonade yahobe ina gassoy hewbe hen ko aynabe o wonno musidam na zuwerat o wuytima kambe so be ngari be garat tan be jahladde won hen jettitebe jettete gaynaka nawe ha sahra ina gayno won hen ko jettitebe ina gassoy kangi kono o wi o ronkinibe yo mbata fedde so be ngari be mbata fedde be bindito do mairie do walla chef de brigade walla hunde so be jaha kedi jom e so ngari ngone hasbe ina gara yimbe kono sen garta kedi kewani yottaade yimbe be kadi hewbe hen ni baba be son ko ci hay soko grand goto kangi duttutu gure mu en de soye wala nawlira won ko liggi ko lebi jane fo tayi ngarta ke puddito a zero so dum hewi he dum hewi sukabe je ko adi fo heden gandi jotan rendude he miijo dental men gal idum ineba do wadani dum rendude he miijo jo sindo miijoji di denta tampere de fotatan jo beedi be tampin hen wobbe jahat ton tay gandana ton a ari hen nokku a andanaambo a namnaaki a yawta andu so be ngari kakkilaji di be ngitti gaadi ko din tan be jaarata ton so be ngari gardu fof hocca feerim tan kam tan ya sabu en jii hay be ngiton bare wi e woti naateedo siko hatta be naato yato wareteebe ton be jo non be hen gara so ngari metti ko kocci fof dis no dirta he neddo goddo padata neddo goddo kocca tan fere mo en ka en jaha enen heden kewi liggor fere ma antan jo sindo yimbe dis no dira do be jotti do be gidon bawno wasi yotto dum ko femti he ummibe be to aynabe kalta do be he yimbe wobbe fof yimbe men gona yimbe dis no dira be no fewi wana yimbe hawrabe he hunde sindo be disnondira be kawra he hunde tano tampede fo potani so wonan ben so wonan wobbe heddi ko sono bar onongul jangub onongul yimbe mabbe do jangub ko tego on kadar tabe so be ngiri walla gandon isbar heddi mi halan ma jallo jangde i wonchita e horo wonchit jangde way kono henduni so tawi jangol wara so tawi nguleki wara jo won hen wi abbe jangube be pewjitta he mo hadani a jangube tay peje mo en mojjani donc min no jirumi bon ko gongani jangde e walla siko non so en jeewijo mawbe men yawtube be jangirano non fof siko peje mo en bido wayi burno peje jow mojji jangde e walita e fere siko non wana kam fof woni fere wadi non neddo jojata e jangani di janga tay ala ko huuti onon jirumi gede de donc ummatobe tonbe be gaddara tan ko kakkilaji mo en be hen namno neddo bon namnaaki e metti fammi be hen basa namno sa halanibe tay be gaddi kakkilaji tan be ngidi mahi din kakkilaji ko din tan be liggorta be mbawa change changes be en metti kulle ben be metti wonci sabu en jii hay hen der gure mawde i wadi yimbe be do fere mo en ko fere mo en tan hadayi asukabe tawa babirawo tay fewja fere nde mojjani he galle ko rodum hende ittu donc dum fawi tan ko he ko hakkil neddo bari baade yimbe be so dañi cadel ko mon garata so neddo mabbe majjifton wala mayiton dom ka wala gaska yane dumum yobbe nodde mon hay jam ko tegono baade kon dibite ko kambe ciubi mon on batta mission jahno de zuwera jahno dido nokkoji yewon wonbe tombe jogo list kala gar tawi ni windite taw do mbawi rewindade aba hunde wada problem wala so kiwitino non do wadama mission wada mission aji idi wal tatiga nan go ni ko wadi ko do yi ko ak sujet do intasias do hatu hatu diwan chamito dipteji mission dipteji wadama defo wala trois fois to ni bi mano
kum tan ina ba sam to bangi deputy kon an ando ana wona deputy tan an be jaggirma ka deputy aynaabe be firti asko buran farlaade do ma yaade zuberat ngona yaba sur le terrain problème o so mawni ko ma yottom surtout ma yi jabe girma ka jabe o dun hay ko ri so wa sakel ma jottom so neddo mo en majjito no biida ni ko gonga dum kam individual man wadan konon wad dum mi do modje wad dum fundi modje sa beedata sa ko ko fere kalon do en dogo go yimbe organisation be jubba be bare be bare organisation taw kala gadon anda holi kam anda fiida anda to fay ni jata kadi jogo kurdi ban ban ko kiwin tine ma ko jinde arte do wono demi ganda to kanko ko wona gede wal mi jino de balle nyande wal ri won bi ni rewi do bi ko to iwi fo wona gede ko tay windete documenté wasige fof sa ganduma gande fara gande likorda kurdi ban joga ko ni bay halde kala ko gong en tout cas na moji dum wade mission wade tasis kadi andide kadi so moyen hokki wad dum kundi très important mi bolli so won aynabe saha ina jala dom ka e jerende he won heni to gayna do ganda sa won aynabe pellam ko bawal lidi mourishani pella be jettulo ko be aynabe be jawdi wona jawdi ma ko be yoba tebeta ko avionaji pellibe ko bawal lidi mourishani beedo won hen biyam afa ina jah yo jahtu birgade bindito won hen non jah won hen chalo yaade won hen biye kany wona birgade yo asdum en namjere neddo ko yahob ina jaltu frontier lidi mourishan ci kuda holno bawdo wadde onon en tant que yimbe ardibe rendo pour atade yubbi debbe fami debbe kallo ada yaltelid fodda ko binditade ay jo chadele de ka en so binditon jah be changatama be namnota ko neddo jahdo atinaani on pewjitta so dum yawti cikkumi hayso be namni ma tayde wi'ama woti naate o do nokku wana nokku men paraado ton fof perdi be poti woppu siko non ko laamu halani be ko cikkumi tayde be kedaaki dum so be jaha be changata be namnota ko mi andano be famminorto dum webani webani tayde be bi'ama officiellement laamu wi woti naate ton ton o do nokku wana nokku amen ko bo nokku hare so on naati ton hodon baawi wari be kalanama ha be nani dum cikkumi neddo chaliido dum chaliido ko laamu haali herota ko neddo haalani cikkumi de assalam dusden to bari e bari e diwan khawd al gharbi der inauguration badadi ton hedde kilometre ji jeegom ko e godrongaji e jidan estemed jidi di kilometre e dum ko godron bitel o godron ml e jidan e ko wite ko conseil régional siège ji mabbe hedde sappo hen ina mahe jidan kedi biroji e gere bari non e ko wada hen wonan question conseil régional e hore mum ala no siège wada na ma siège kon onon en tant que soubane e no jogi mairie e no jogi conseil régional ha hande so wala bande men ko woni rôle mum est ce que demini e wotteji paddo ha wotteji paddo taw conseil régional andama ko golle mum ala ko gonno anda golle kay nganda ko sirdo ko miri mawdo ko sirdo ko miri mawdo wadde ko la formiri tokoso na formiri to kan detail pour atidade administrative ato yimbe sabbi way ko no prefet wilaya mo qada arrondissement parce que mudu fo djou tolo mudu sabbi so ala miri mawdo tan yimbe no goddi hay goto kon miri yo wita yo taki e conseil régional si si yo non yo tigi kala ko mi kala conseil régional wadata notre mairie wadume bot kon wadal projet ji wi hikko ko mairie bara ko do fori ko dok en kay rek atabi sa tabi ko kambe gondirta bi tansi ko tam sona tam wadani golim an en musinaabe neddo waktu wuti yaabe mi kan wad haari tan to hala tan hat mi neglisu mi hamisho kon wad normal normal ko conseil régional nasted ko baladiya li gondira bi tansi ko tam parce que kam ko bi ko baladiya mawdo woni conseil régional kam jogi tanmiya tanmiya wilaya fof kam wadzi ta mashari ujidi hasba awliyati wilayati de kon bi shawur mal umat wo ni ta bodi jema hande mo da program ko tay ana umdo hay bata janga ala ko wanta kan wanta tan ko mi tan garo sedo ko yar jet limpu wala pos mudu fetire wi benan hen ko sedi kan wo jafo nyam joni hoto ligi won muri kam ko fetu il fo won fil bi gade jidu mu indi den on wadi fursa wadde de kan ala ndi yimbe no goto ka saha arannobe don laamube e saha ni parla yimbe hunuko ala seriaji comme exemple sala tacce e woni tufle der gidi ma surtout ko ma joba temedde joni dum do ala fodu winda e seri onon en tant que député je hol ko dardu non non dum don problème ene joni laamu wadi nuqadul ubur haddidi dum en sa deewdo attaccata goti tam tan haada surudo yata for election abdi kaytaji mara jalo ka dum ay patala hen aju cogal yobat parce que cogge ko njulagu o djou dadi ko bonu jobata ko jobbe am est ce que mari tout nanda kon hadde non non ko alaado so ko ceptep yimbe do no wat bi dara
kala ko wada ko risque ceptin wayta ceptin wasi an jabata wata amulata o taamulat mi anda mba wiide ko ko mi baade mi anda mi ko mi gayna ko simple mi alama mi jabata la ko mi sala ayna be alaf ko mi ganda kam burmo hay o ni ay kam be problem ko to le tacirta ade wata to jidda tacirta ko wata tacirte jidda tawto kam be rew laamu ne reena yara se o ton jodo reena reena yo taccol ngaram bi jidda wata affaire ja taw ala cadel jon hono mo def dum bo jotta ko lab goddo no ko gadda reende mi heba min huunde pour sama ko baddi mi taamulata yimbe ma ayine be def dum jidi ko hay goto fala wulitaa sabu ina ko wujud amma ko na nguy ko ko taccire laamde andande o te do fenade mi dibi fari yo da hala bi do fari bi do ay gairde sabu laamgu ko nguy ko baddo ko gujudo gujudo prefet gujudo gendarme gujudo ko mala bire ko gujudo police bawdo mudo mawbe tinati be tini baddo kuga mi bi mano asaji gono tondi kalne mbadi futi mawbe tinati mawbe do kinani kadi muntakhabina il faut tin say do wadem ti kon yaako lawol taccere kalda mu hokki yeru guray woni darno don ina tacce hada tan zulman udwana wi a tacce ta taw net mako ton safato no mari wadde on kalis de kadi bata ciuri mbi wad ko ni wad mi cadel ta mashakil khadil mashakil tan ono di direct halni bi wala est ce halni mer o yalla ni halni mer kay bi wi yaato mer kala do ha wasabat bi ko mon ko babu hen so wala dura wadde no do wi mer mer yaade mo khandam damal tacce mo hay adu gat ay fitti wo gena hen ar khalga to la mashakil te jura yi ar wi yaade yana ko si ko hakima keba hakima bil mushakilu ni bay kala nokda tacc o bur badar muhaddada ala mushkile ko net yimbe khalga mushakilu wala jaatu wada wala ngada jori bi ayo ta wala ento cadel de ko de ngol kon kam ko di ko do jok femti he jenaari mauritania na hen metti serno wala non jo sa rewi lawol ngol i wawi tay hada tarde mintaji seeda jomum yida tarde kenyi be kanum ko be kenyi ewa ndun kenyaruno ndun nabibe haibe jarani hunde fof wala ngara tawa do yimbe indangi anam yida ran jaha yewa neddo to damalto wota ko ngokuda dum boppuma nata wala ngara hi tufnde no député wirini ada hinyi ayida rew voix normal ayida rew lawol gol jidda tan ko ciodol dum tay gondo o yesuma i jaba sa ari tan woda no baddu don fokkitan jaha Mauritania be dum ko e kakkilaji mo en dum jeya har du wadirani pour fiide neddo fofi wada l'honorable ad andi ko fatte nan so hali halit won jaggube leedi mawdi badi hen grias en udde hen hudum biyata be galna dum jawdini ma taw saha be tajalabe saha tayindiru gure saha o to wawa yewtude dum do fofi no ma itte wala hande ko heewi hen itta won ko halaji kalanoma prefeji di bi baba ittu sam gala ko jobi ittobe gala ko jobi ittobe ko dum joni tardin hunude e yimbe be ken mata su sarde itti griyas mo hono ma wadi no wa fi ma sawr wonta har ci ko dal o hor solution wa dum solution ko laamu tan laamu futti autorisé kon yo rew abra baldiyat yo nasse ko kaabe nasse so dat idare so dat amniyat parce que takalifo yo yaji wanta tawalla hal baldiyat parto hakim ko amin e ko beldi ya ala ko jogi non jogi non baldi jogi baldi wara lempo je yimbe tay won mashakil goor il faut ko haldu mashakil di min ko min jogo lempo min ngode min jogo lempo la ko ma misaniya fitti ko misaniya kebe non est ce so lempo ari gal yalla ma ya addu temedo jogi riyasina itta non est ce ma wana non misaniya ma khassis hen mablagh muayyana dum ko bidi itta bi yaltir bi yaltir partout dum do giran gitaw o ko jomne wadde donbe amma jabbe dari de del dibbi ta na ko gidan to wondo ko ni wadde ta pelti wad tay istidada wod volonté na wod way wada ta feto ala mashakil ay do woni cadele do ko ordonnance 83 ko onon bo applicaka wala sabu on sa jeewi article bo 1 et 2 et 3 koulal go didi tati wi ko leydi Mauritanie ko laamuji e Mauritanie naaji fo Mauritanie naaji fo ihen jogi hakke wi de ko do commune ji dum yawti hadi lam rokani mo shari anani mo wonde ordonnance on non tayde bo applicaka ko dum woni cadele gonde de haaju fami dum on bo applicaka haajo hada ya neddo kawdo nokku wi ma ko kam jiido est ce que to montu ni wodi grillage juji taddi ka hakkunde galleji wala hadi aynaabe wilitaati jidda yaade ladde non jidda nawde jawdi ma ornude donka bon ton yaaji yimbe be ton yaaji no feewi i wadi grillage juji ko heewani mi wita ma heewani i wadi iwadi sikono on jo mi yani hen taqi hakkunde gure
dikey won tan ko heladde ah ko heladde wala di Mauritaniaabe jo ko jom en jawdi ko lelobe heladde jonon neddo howatan heladde don hoda do hada don durne den ko walbe ngiti won kewi be ngiti won godi kon adda hata ko wuro wada he griage mo wona lawo kon he min horam kam miiran dum yitaram miiran dum yitaram mi waawi noon tawi mi wonaa tan jirliiɗo toon no feewi siko mi heewaani nan kam iwi e ndee ɗoo saare kaari howii he hedde nde haa hattii jawdi nde oor laddeeli ɗii noon i kowee so ɗi kowaama tawi ko jawdi neɗɗo kowɗo oo durata heen jooni noon ɗumi heewi titi min jeyi min jeyi eyo Mauritaniaajo kam a waɗi ɗum heen seerndu ladde ndee no nde yaajirini e yimɓe ɓee no ɓe pamɗirini min jeyi min jeyi jeya neɗɗo taƴa ɗo hettere tan wiya ko kam jii tawi alaa mbo wondi hannde alaa ko wattan ɗum ɗo koye kakkillaaji Mauritaninaaɓe tan ɗum woni alona bel wadde mataw konngol wasiya tan walla konngol mbaynigu ko faate ɗiɗo hakkillaaji ɓooyɗi fof so woni ko jaggudiɗi tawa remaani walla ko neɗɗo ara yiɗa hodde e wuro mbiyeɗa hoɗoɗata heen saabu a jeyaki e leñol maani walla a jeyaki e leñol kaari walla kadi jaɓde salade sinan nattude wuro ni joñaade e walla salade ni hay change de économie mbeɗa anndi heɓe so wi ɗum yo jeey naymu en luwo galle e ndeer sili baabi fof jangino sukaaɓe ene waawi taw hawranta ɗumen jaaraama hamad ma diallo e mbiɗani ko noon mbiɗa anndi kam woni yoɓɗi so wi ɗum jeynayi wiyama i jam o ko reewi ko o wii kam ko kanum alaa nayi somo joginaa wiyata wemo yeynayam woni yimɓe ko noon mbiyata ɗum yawti kadi haa feere wadde galleeji ɗi no mbiɗani howa galleeji fuu ɗo ɗum ɗo no ñaamen ɗum wonaa geɗe feewɗe geɗe poɗɗe hatteede ko catégoriquement presque woni heen mbaɗirtano hay tawa heen a ga alaa mbaɗirtan kuuɗo ko jeya aɗa yeeya yimɓe ladde moraade a jeya alaa nayi duttoɗa kadi mbaɗa ladde aɗa howi en tout cas wonaa golle feewɗe min wondaani heen kadi mbiɗa wondi e ɗu ɓitti ɗum hade bikkule ɓuwa ewa keddi ko alaa e sago Mauritaniaaɓe mballondira liggondira jaafondira tammude kadi leydi a remaani ɗaccuno mbaɗɗi remiraaɗo yimɓe nguurde sabu leydi so remaama yimɓe fof ngura en jogi leydi jogi ndiyam so remaama yimɓe fof ngura il faut yimɓe mballondira kono noon oto rewde ségrégation neɗɗo ara mi ada kaali mbiso kaalite ko heɓɓe so ari mi remde yimɓe woɓɓe mi nawata baŋnge goɗɗo ko jeegu woni heen julaagu taw oɓɓe naftorta ɗum kadi wonaa kotawi wura amen fewnte leydi aɗa tan mi naftora taw minen gonde ha baŋnge goɗɗo en tout cas so haalaama Mauritaniaaɓe yimɓe moƴƴuɓe kono noon eɓe tiiɗi koye noon ɓeɓe mbawi famdirde geɗɗo fof mbawi yaadude yesso inchallah e ballal hinde mbiyanmi yimɓe ɓe ko yoɓe liggo ɗum ɗo ko ɓen mbaɗata ɗo ko ɗiɗo ɗeɗo caɗele mumen fof ko wasde ɓe liggo tan siko sindo tan neɗɗo ko heɓi fof iɗum liggo nde hempin nde liggotta ɗum nde liggoto ɗum ha liggota ɗum tat wonko woƴi ɗum ko wona ɓeydude hen goɗɗum an a howi kilométre uji kewɗi a liggaki ɗi alaa ko firti ɗum firti tan ko jeymo eno ko wasde liggo tan sindo haɗa liggo ko mbita ko an jeyi tano ɗum ima heewiri ƴewde noon seeɗa liggo ɗum ɓuri ƴewde ko heewi tawi liggaki ɗum ɗum alaa ko ɗum firti tawi alaa ko ɗum artirta he ma alaa ko ɗum firtan ma tawi tan wona komin jeyi komin jeyi jeyi ɓolo nafata edenes yimɓe ɓe ɓe poti andu aduna o woncitima paaɗele keewi yaajende wondonde nde hanki gili tan yaajende fittandu ha he yaajende ko joga ɗum ɗo fof koko ustoto donc yimɓe ɓe noon poti andu adunaji ɗi goncitima no ɗi mbanoni hanki wona noon ɗi mbayi han yimɓe ɓe ko fawi hemo en ko han wona ɗum fawino hemo en hanki saabu en jii on tuma ɓe mbi ko neɗɗo goto ƴeewatno no wurniri galle han ko galle kuurɗo ƴeewata no jangguiniri cukayel gootel donc yimɓe ɓe ganda tan kakkillaji ɗi goncitima ƴeewa no mbaɗiri ƴeewa no jaadiri he aduna saabu ko aduna neɗɗo wawafirtu aduna ko adura tan aduna firtata yimɓe ɗum noon jetten no feewi e Bari Amadou Yero ko député jeeɗo diwan e Guilimakh jetta no feewi professeur Mamadou Sow professeur université ɗo e wuro Nouakchott jetta no équipe technique dosto men nde ɗo yewtere guila caméraman uji to ha to réalisation to ha to yimɓe son to yesso micro to ko musidɗo moon Hammat Diallo janggo inchallah 11h subaka yewtere wonde e ɗemgal fulfulde e télé El Mauritania ɗo ha nden assalamu aleykum wa rahmatullah
كان لأهميته على المنطقة عنوانا، وكان للنشاط والتعامل والتشاور ميدانا. مدبوق في أقصى ولاية الحوض الغربي، منطقة حدودية